assalamu aleykum wa rahmatullah telembelde on calminama hande koye concert mo EDK gonɗoɗen e sorti maxi album mem jaltino ko hande ɓe dañi chance wadde ɗum ɗo e nder Nouakchott EDK on pusiɗo holko mbiton public o assalamu aleykum ya assalamu aleykum onon fof on ziyarama no fewi kadi ko weltare no fewi nde wanno programme uji ne kewi wuuro ngo mais ɓe notima ɗum kadi ko gonɗinde jeeya koye gonɗinde jeeya ko weltare amen e mabɓe no fewi so wonano gonɗinde neɗɗo a nortako ɗum par ce que ɓerde ma feccor saaha ga mbiyata ko min mi arani walla jaaha notoyɗa woɗɓe te programme uji gratuit ne kewi ɗo e wuuro ngo donc beelemma no fewi ɓerde amen no ɓuuɓe e mabɓe yoɓe dañ jaam min beltima avec EDK min beltima e moɗon no fewi Sibo hande ɗo wuuro ngo wayi hewde programme foof tagani rapporte ɗon ce jour là donc est ce que on dañi hen ko cohluɗon ko walla affaire o ne ɗeeɓi manqude seeɗa jajef mon grand mi weltanmama no fewi e kadi mi weltini yimɓe arɓe ɗo foof par ce que wona hunde wem comme no mbiɗa ni sa yi hande 25 oɗo programme uji mboyen leydi kadi sa yi kadi min joguimo cuusal wasde rapporte ɗum ko hoolade yimɓe amen so tawi neɗɗa hoolima hoore ma aladda haydara hulta donc minen ko ɗum tagui min naati kadi machallah yimɓe notima min no potirini kadi ko yettere Allah machallah comme Telembed ari PPM TV ari Waris production kam fof ɓen ɗo e woɓɓe en mbalimti fof nde en juumen donc ɗum kadi ko weltare no fewi mi salminiɓe kamɓe fof sanne ko weltanade EDK no fewi e yidde namnade exact est ce que projet ji ɗi ne keddi est ce que wonande tourné je nder Nouakchott walla ko tourné diwan actuellement joguiɗon walla holko mbawɗon wonde dow mum actuellement pour yimɓe mbawa andude yab nana wino ko jencude ndi ko daña hen o concert min gandi ko min dañi hen guila min jeeyi biyeji amen kam alhamdulillah ko yoni amin kooli koye amen guila ko adi programme ono yonta adi yega neɗɗo ga sooda biye hay so arani fof ko yidde mum e o gueɗel gonguel min gandi minen mi resiri guila ceernajo hucci amen soodi biye wi ɗum ɗo ko soodi donc beelemo quoi emin jettamo no fewi min jetta Allah e o kadi min keddora tourné ji manam banggue guure fouta e gueɗe banon e nokkuji banon Nouakchott en gaynata hen chaque fois en gartan beltenen yidɓe men wonɓe ɗo ɓe donc ɗum rek min jogoni d'accord noon nanire depuis moɗon EDK hande haalanta moɗon ko waɗata donc paade projet ji inchallah projet ji keesi poul e clip aji mais mbiɗa yinno andude seeɗa collaboration moon hakkude mon e Yoro holko woni ɗo exact kalana kam Yoro ko minen komin kanko presque rendin min ko art kanko ko artiste goto mo gandanɗa hoore ma labɗo ɓerde et puis machallah kadi min muusi amen tan 25 o omo jogui ɗo activité emin jogui ɗo activité ji 1 heure de temps omo nodda omo haala holno min non presque kanko sa ƴeewi ko won waɗɓe ɗum ɗo waɗɓe ɗum ɓe ko ɓen ƴetti date mumen après kanko ko noddaɗo rek donc noon kanko wawi tan ko ñagade minen ɓe gandanɗa hoore ma ɓe jogdi collaboration mais Yoro kam vraiment jokkodirde mum ko beelema no fewi emin liggodira e makko omo laaɓirede omo yiɗi min et puis voilà on nani ko non nanire depuis moɗon donc on vous donne prochain rendez-vous inchallah ko holton jogori wonde ɗo donc Fouta inchallah poɗe ruttade so Allah jaaɓi reedu Fouta paaren donc EDK wimon yomi pat ɗum e nder reedu Fouta Telembed ɗen caggal moɗon o ko télé men pragas o ko télé men o momano DJ Obama Obama jarama Allah jarama merci beaucoup à la prochaine inchallah